bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juule nulaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam en calmini en jarni en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe men kono kay en jetti ɓe gandanɗa hoorema ko kañumen hannde kadi jogoɗen rendude oɗo plateau e nde ɗo yewtere battam lamiri nde ganduɗa e kala saaha enen mbaɗa ɗum surtout noon ko wiyete ko aset kala enen kewi arde ɗo vraiment gam filande bandiraɓe yewtere wiyetede Oolel pamen pamminen ko yewtere ganduɗa hoorema kala ko dañƴen famde e nder bureau ɗum tagi tongoten mbawen addude ɗum mbawen yewtide ɗum e bandiraɓeɓe yewtere ɗon en jeeyotaki hen enen gondi hen e mawɗo men kilifa meɗen mo ganduɗa hoorema ko kilifa galle o on woni Abou Samba Diop enen gondi hen également e musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoorema kañumne ko directeur programme e nder vraiment Pindi Média on wiyete ko Mouhamed Ndim enen gandi ɓeɗo soɓe jooɗima plateau tan kala ko gandanɗa hoorema famama e nder bureau ɓe mbawi arde ɗo ɓe tonguita e ɗum ɓe percirta ɗum no hannirtinede gam tigui rigui mum fof wawa hebde hen fammamuya no hannirtini ɗum noon en mbatta so wona puɗɗitoɗen ko hokkude konngol mawɗo Abou Diop salmidira tigui rigui e dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média mawɗo Abou Diop jaam Allah walema jamde Alaji Abba Sarr mo tulde dimat e kuuɓal salminama jowama yettama jaram jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi yettude ɓiɗɗo bandiraɗo gardiɗo Mouhamed Ndim sobodande mum e golle mum e balle mum anniyaji jogaɗi yo Allah yettin fandade hoto Allah soni jikkeji ɗi calmini Djiby Dieng joguiɗo keɓe ɗo wonde Ali Fall kono kadi ko salminde ɓe ganduɗa no ndewindi nde ɗo yewtere jamma ñalawma so e kiiɗe en jettiɓe jetto juuɗe fuɗɗima laɗo haaɗi kono noon tigui mawɗo Abou Diop Allah jarama a jarama kono noon kadi totteten konngol hono musidɗo men tedduɗo mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Mouhamadou Ndim joguiɗo programme tigui rigui vraiment kala ko fati alhaali média ɗo e nder Pindi Média ɗum noon Mouhamed Ndim jaam Allah walema hande baba hande mo ñaaɗi noon hande mo ñaaɗi oɗo gomaɗo hande mo ñaaɗi ala ko gultinɗo de walla ko balduɗo komi gultinɗo ko balduɗo ɗum koko wultina bisimilla noon Alaji Abbas mi salmini en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe a yaw Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe ha tingti noon e nde ɗo tufde nde ganduɗa ko pamen pamminen ko tufde nde ganduɗa kadi mbattori ɗum no fewi en calmini jinnaɗo men tedduɗo hande kam boɗo sikki en kewata dille no fewi tawno joddiɗen koye jinnaɗo men to banggue foof ɗum noon en calminima en juurimom en calmini bandiraɓe foof doyen kono noon tigui Mouhamed Allah jarama ko jinnaɗo men tigui kono noon mbeɗa andi so tawi kongguiɗi en foti foɗidirede alay saago mataw poɗidiranma kay sok seeɗa so fondaki moƴƴatade saabu minen mawɓe gandi komin yawtuɓe onon tolne gandal wona ko nomin baddata e Abou Gaye ni eyyi ko noon omo jogui kawasuji joni baɗɗi o hanke dañumama kawasuji 5 andi yewtereɓe Abou Gaye wi waju goto noddimi téléphone o wi kam a ƴeewat saɗa yewtude e Abou Gaye haɗo fiidemo womre yirami omo ƴetta ko locol ƴetta ko gandi yo ɓaɗo no mbaɗanmi ni a joti yo ɓaɗo ko noon tigui Allah jarama on jarama en jetti vraiment no mbiɗon ni en jetti heedanɓe men toon to kaɓirɗe to ko wayno musidɗo men Djiby Dieng e Ali Fall enen jarnaɓe no fewi eɗen jogui jorto moƴƴo inchallah ma émission wawa rewde lawol no handi ni hande noon kadi en cuɓima toɓɓe vraiment nayyi ɗi gandanɗa hoorema ma en poto wawde yewtude hen toɓɓere men arownir nde woni jaltal ngal gandanɗa hoorema hoorejo leydi ndi yaltini ɗum toon to SICAP noon ko woni centre international de conférence mo Abdou Diouf toon to Diamniadio enen gandi o yuɓɓinin toon yewtere battam lamiri nde ganduɗa hoorema ɓe mbi ɗum ko yewtere hakkude administrateur en et les managers publics nden ɗon yewtere noon kanko hoorejo leydi ndi o yaltinini hen konngui ɗi ganduɗa hoorema vraiment so Allah ene ɗeesi kadi tundude haqqillaji bandiraɓe kala ɗum noon mbiɗen alay saago garten hen ha mbaɗen jurniɗen kaɗo haal holko saabi kanko hoorejo leydi ndi omo haala ɗum e toɓɓere ɗimɓe nde ma en gattu tan e ngal ɗon moɓidiral ngal ganduɗa hoorema waɗi toon to Fouta Koumbalu hani ɓesgu Foutankoɓe kala ha tengti e ɓen ɓe ganduɗa hoorema kañumen goni Agnam naaɓe mais également ɓesgu APR sehilaɓe yaadiɓe foof vraiment jaadino e on ɗon gorko biyeteɗo Farba Ngom gam tigui rigui wawde wallodirde makko e ɗum ɗo ko ganduɗa hoorema hande ene dokimo bandiraɓe musidɓe tedduɓe toɓɓere men tati ɓiiri nde ma en gar e investiture mo ganduɗa hoorema woni Donald Trump mo ganduɗa hoorema kanko o waɗama investir toon to dowlaji dentuɗi ko kanko woni vraiment 47e président de la République des États-Unis ɗum ji vraiment kanko ngal ɗon oɗon investiture ɗum ji kanko Donald Trump
vraiment o ɓami hen pellite kewɗe ɗen ɗon pellite aussi ma en gartu hen mais ma en gartu également e wasde nde yiide toon ɓenɗon ɓe garma kañumen goni autorité ji Afrique vraiment hay goto yiya ko toon ɗum kadi wontini yimɓe caɗele toɓɓere men wattidiri nan garten keke gandanɗa hoore ma woni recrutement kene tolno e ujunnaji ɗiɗi jangguinoɓe ma mbawa sareede nder wertago leydi Sénégal ɗum ni kadi ko laamu ngu ɓami ɗen ɗon pellite ma en mbawa artude hen no hannirta ni joni joni en mbatta so wona jeehen tan directement e toɓɓere men arwanir nde woni on ɗon conférence mo ganduɗa ma waɗino toon to Diamniadio ha hoorejo leydi ndi woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓami toon konngol ngol ganduɗa hoore ma so Allah ɓesgu Sénégal na fof en jogui fayre surtout o hullidde wonde hande vraiment hay hunde dal matam sawelam mbiya hay hunde ala ko woodi e nder leydi ndi ko fati alhaali coopéré foti wawde dognude vraiment fonctionnement état o no hannirta ni en ɗum noon woni jakre mawde wonande ɓesguɗi Mouhamed Ndim holno jiiruɗa ɗiɗo konnguli ɗi ganduɗa ma son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaltini ɗum toon to conférence Diamniadio eyi El Hadj Abbas no mbiruɗa ni oɗon andi e on conférence mo président ardino woni gadunol ko yettuno e conférence des administrateurs et des managers publics toon to Diamniadio en jii won haala ko haali ka wonande to banggue ko yiyete ko marge de manœuvre budgétaire et financière n'existe quasiment plus ɗum ɗo noon mboɗa andi ko ɗum min mbiyam ko ɗum taƴam ɓeram wonande leydi ndi Sibou kanko président de la république Bassirou Diomaye o wawa haalde ko Ousmane Sonko haalani ɗum mbiyeten ni hen sahaji ñuuñu so fuɗima waɗi tan koko andira waɗi ko tagu mum nde tawno kamɓe kalde ɓe jalti woni kanko le président kanko mo ganduɗa ko premier ministre kalde ɓe jalti maɓe kalan yimɓe saaha gona to banggue tiɗallaji ɗi wonande leydi ndi ala copreje leydi ndi je crois que so tawi a woni président de la république o haalani ko Ousmane Sonko haalani to banggue leydi ndi falsification des finances publiques e ko way noon copreje mawɗo galle so tawi a woni e galle a fini hay so tawi ala dépense a yiyata sukaɓeɓe hande de on ñamata dépense ala ma noddu kay debbo galle hay somo daroɗon kam e ko mbiyatmo mbiya ɗum hande de ala ko woni e poste so tawi woodi ko mbawɗa ƴeewoyde ƴetta sukaɓeɓe walla kam nden e fuutaji men yimɓe ne ganduno so tawi hay soko hitande walla bottari ala ma barmi fawe e jewgol yimɓe ɗamino ha natta ɗamtinade en tant que président de la république hay so tawi hande copreji ngala e leydi ndi e ko way noon kono mo fonnototude yimɓe kam crédit mbawa holno o wawi funtodirde e yimɓe to banggue ɗamamuyo e ko way noon ɗum ko gueɗel keddigel ngel en mbi joni o wawa haalde ko Ousmane Sonko haalani kono finalement o waɗi kam avoué wonande komi jinno ko wadde e lebbi jeenen tawno Ousmane Sonko e campagne mo wino kamɓe soɓe gaari o wondiri lebbi ɗiɗi ɓe change leydi ndi donc guila ɓe gaari en jii quand même crise économique gonaɗo caɗele gonaɗe ɗe e ko way noon ɗum kam en teskima ɗum kono min ko hawimi hen tan seeɗa ko eɗen gandi en 2024 nde ɓe gaari nde sa ƴeewi koɓe ñamliri foof ko 4500 milliards 4500 milliards déjà sa ƴeewi hay e loi mabɓe LFI o ɓe mbima ko e 2024 2025 aussi emi jiiɗi ƴettude 4500 milliards fof sa renni woni hedde 9000 milliards te sa ƴeewi e laamu Macky Sall kamɓe ɗum ɗo mabɓe koɓe ƴetti ko 12000 milliards donc on 4500 milliards holɗo naati par ce que hande en teskima kam caɗele ɗe ganduɗa hande leydi ndi eɗen guuru ɗum to banggue dendagal ɗo memɗa en jii caɗele gonɗe hen donc je crois quand même koɓe puɗɗi ko arde so tawi en mbaɗatno hayma aɗa andi en mbaɗino ɗo plateau kalɗen e balɗe mabɓe temedere nde ɓe gaari e koɓe kalno ko holno jiiruɗen beete leydi ndi nana waɗa avancé walla hol teppol gongol hen eko way noon yimɓe mbaɗi hen détail uji mbawi kadi artude e guila gargol mabɓe eko way noon kono hande so tawi sen jii ɗum ɗo koɓe kaali ko Bassirou wawa haalde ko Sonko haalani ko haalata ko eɗen mbawi wiide ko enen ɓuuri ɗum tinde nde tawno enen impact o ko musata ko koye men kamɓe tinani ɗum par ce que hande sa ƴeewi présidence de la république sa ƴeewi kanko le premier ministre sa ƴeewi le président de l'assemblée nationale kamɓe ɓe tinani ɗum noon tawno hande nde ɓe gaari malheureusement ɓe mbino ko maɓe mbaɗ ko yiyete ko ustude dendagal to banggue dépense uji eko way noon kono kamɓe budget ji mabɓe koko ɓeyda hande dañƴen ko premier ministre jeune le président de la république ko suka président de l'assemblée ko suka fonno wonde ko mbiyata ko synonyme d'un avenir meilleur pour leydi ndi wawde famde kamɓe ɓe gandi eɓe tuɓ eɓe jenana
caɗele gonɗe len tawno ɓadino population mais malheureusement wona ɗum woni ko jiiɗen président so haali ɗum bettani en kono noon ko ɗum taƴam ɓeram min kam so Allah wonani mbiyami taw noon wawno hokkude men kam assurance hay so tawi won caɗele ɗe ɓe teski holno ɓe ponno funtirde e hol peeje ɗe poti wawde addoyde ko yiyete ko ngaalu faade e jojjanɗe yimɓe ɓe ko wona yiide ala ɗo kam min ganda ɗo paaden ko noon machallah vraiment kadi yande nde waɗi fayida no fewi Maodo Abou Diop en jii hoorejo leydi fonno wonde ko hoorejo leydi wona mo gandanɗa hoore ma un homme d'état ko wiyete ko un homme d'état manam sa wiyama homme d'état tan woni an ka bawɗo suurde sirru ganduɗa hoore ma hayso tawi ɗum ɗo koko jogori bonde an kam a hollata ɓesgu ngu koko jogori bonde an ma daro walla juuleɗa peeje peccorde poɗɗa daɗɗude beele ma waw addande yimɓe kono wona ɗum woni namdal ngal woni kanko e nder henet o holliti wonde Ousmane Sonko umon ɓeydo hesɗitinde kadi hoolare makko e Ousmane Sonko kadi ɗum ɗo fof kadi ko Ousmane Sonko kadi tekkirodi ɗum holno jiirɗa ɗiɗo kongi mbiɗa manki ɗum famde dal a jarama Abbas mi yetti ɓiya Mouhamed Ndim o haali haala ka elle ko minen joldi pewƴiti saɗa ƴeewa windande nde wiide laamu ala haydara e ngaalu joom galle na heɓte kono jogoo peeje ayi elle minen nandi ko kalɗen joni ko mi ari ha jettimin o wi joni ni a yiyande nden jignaɗo debbo waɗa feere fawa bame ɓolo tan hippa ndiyam meham tan wona e duncude tan sukaɓe cato mbaɗe seesa won ɗano ɗede naggam no waɗa feere tan ha sukaɓe ɗano mais ɗon e janggo ina wawa daña yawata dañde kono kam ma hakkillaji maɓɓe ndeej hawa daña yawtude ɗum jimi yaɓɓi tan koye jaabuji ko nandi hen wadde mawɗo galle no wini waɗi ɗum wonde mawɗo galle ko jogade muñal e sirlu e rende won gueɗe a andan ha heewa cuuɗa ha heewa foti yaltude ko jaltina ko poɗɗa fof mofta laamu duñata ɓesnat noon fulɓe mbi laamu duñata ɓesnat sababude laamu ne jooɗo ha nokkuji mbaɗannoɗi fof taw ɗi ngali kono ɗon e waktuji ɗiɗi impôt e domaine joowa ha heewa douane adda joowa ha heewa e service aji goɗɗi par ce que hay jagorɗe ministre uji ɗi no jogui ɗi ganduɗa ko ɓetante e ngaalu ko ɗi mbawa ɗum liggade ɗi duttata ɗum kono ko gollal mabɓe feeñata e yimɓe he ko wayno arme e ko nandi hen no waɗi jagorɗe ganduɗa wonko ɓetante ene jogui ko nattinta ko artata wadde sa ƴeewi joni trésor ko nannata ko juutiji ɗi to no mbimini douane en impôt e woɓɓe waɓe noon ina pinna tan kañum fof gaddira kadi keesuji laamu keewa ɗum ko sirlu laamu wona hunde fonde saktede jagogal kees mum ina ngala wona e waddude hen ñamloga waɗa ni ha heeɓa ɗin kulhuli kam no payna leydi comme wona joom galle andano dépense dañoto foti wiide ɓeyde ko yanɓe goggo hokkama yo def kono defi ko gosi defi ko nanggamo kono joom galle fotani yawde surtout ɗum beele ko yidde ñingde laamu jawtugu ngu ha yimɓe jenayi mumen en ganda beele kanko yataw nanaka ɓe wondi ɓe jidde ferguiddemo ha ñiwoje jenayi makko saabu yimɓe ne gonda e parti walla laamu taw jiida anniya beele yaadoɓe ala hen jiɗɗo ferguiddemo e kadi mawɗo leydi no foti jogade ɓe disnoto cikkumi so disnoma yimɓe makko anduɓe ɗum ɓe ma mbima hoto haaldu noon ko sikka noon so tawi noon kadi kamɓe fof nande jaɓɓal ene wawi haaldu noon mais ɗon joni beela sikkani comme par exemple hay so tawi wona yimɓe jeeyaɓe laamu ngu walla yimɓe ɓo liggodira ɓayde kanko hanko hande woni hoorejo leydi ndi beela sikkani yonti o ɓayde o ɗesata wayde kono ko donkanɗo o yiiloyo woɓɓe ɓe ganduɗa hoore ma jeeyaka e lande mabɓe o gara dokkamo haqqille beele o wawa gollude ko gollata ko par ce que vraiment en hulɓini hen non ɗum so wonno won caɗele godata min jini koye men so ɗum so wonno won caɗele godata yimɓe mbiyata ko laamoɗo eɓe kabdetenoɗa hanke laamu ma yaara yeeso hoto laamoɗo e haɓannoɓe ma mais ɗum hen saji ko juume banggue politique won kaɓannoɗo e ma taw haɓirta e ma ko koye gonga mum woni walla ko gandal muɗum jogui tawa an anda on gonga ala ngal gandal muñidere makko e pamudare makko ha keeɓa ko jogui ko mbatta ko joguiɗa ko mbawa yewtude riwde sattani sattani satti ko tamde neɗɗo ma nendani jikku ko bawɗo on nendani jikku on nendani landa ƴeewa hebde ko jogui ko ɗum koko foti wonde ko mimbi ko noon goho wonde suka ɗiɗi
meeɗa hay arda direction goto sa wonde ministre andude laamu no wuurdata so tawi ko wonno e laamu ko heewi koko itta haalaɓe ko hesa meɓe gadda ina waɗa caɗele to banggue laamuji meɗen mboɗo hekkude yew Amadou Toumane Touré nunɗal muɗum nde waɗi kuddata ha gayni tan jooɗi ha ɓoy andi wi waɗi koye erreur woni noddi directeur de cabinet mo tawno ɗon o wi ɗum tinno wallam oy ko ballanmami o wi mi ara laamu mi meeɗande ministre jiyami tan ko télé yimɓe ne jaɓɓe ene jaaɓe dano laamorte holno laamu waɗirte holno conseil de ministre waɗirte ala ko gandumi hen ɗum ko nunɗal on wiwma min balle e daɓɓa tan ha heddi seeɗa o wi addo e kaari mbaɗa premier ministre wadde waɗ ɗum premier ministre o wi ɗum ko ni laamorte sen jooɗima conseil de ministre oɗo haalanna gam o secrétaire général waɗa ni o waɗa arta premier ministre tonga tongol gandol an togga tongol cakkitol tan hakkille udditi wi kam wonno commandant 6e bataillon mo ilta o wi wonde kay état major ko noon wayi sinno o riwino on joni o tawan ɗum ɗon o wawa dañde ngal gandal e caɗele men e nguɗo laamu walla laamuji mbaɗe ni ko ardude kala ɓe min tawno ɗo gondi koye kaari min jiɗaɓe mais wonɓe laamu he gonda ko Ablaye Wade gonda ko Macky Sall gonda ko Diomaye gonda ko Sonko koko gondi ko liggey mumen nde gadda fof taw ɗumen ɗon jeeya ɗaccira men ɗon e ɗum ko nadde juuɓe mbaɗe noon wonde jimde yiilanoma wonde Abbas sa woppimo ɗon ko waddata en jii nomination ngaji Hawwa Bocara Liyan nomination ngaji wiyeɗe ɓe ko to ɓe ko ga ɗum ina jeeya e nder hen kono so laamu jigoye yawde yeeso accata ko wonnoɓe ɗon ɓe won hen moƴƴinoɓe wonde e mumen kono noon laamu jogoto ko sirlu ayi e laamu jawtungu wonɗo Macky Sall namno goto e jumaji emin ñaguima ballal o wi mami ma juma o wi ha ɓoy jotti o wi min de mi haali komi anda beele ngallu no woodi mais ministre joguinoɗo finance o mo wi no woodi eyyi so waɗanne ne jilɗen mbaɗen ɗum ko sirlu poɗɗo renede vraiment sirlu laamu fotani waɗede e bedda ni ina fayna ɓesgu hayso tawi ni ko gonga e lebbi sappo ɗi puɗɗi laamade ɗi en mbiyani ɓe gollaki kono en jiyani kam yawde yesso to banggue cellal to banggue faggudu to banggue ɓamtare habde heege to banggue kisal ene wawi noon jomum gon koye men mbade kono noon so ɗum ɗo yanti hen so joom galle wi ala ko ñamete ala ko yarte hoɓɓe ene jogui hakke fayde noon hoɓɓe ne jogui haqqe fayde Mouhamed Ndim sa ƴeewi e nder toɓɓere nde e ley wonɗo holliti wonde kanko waɗata dégagé responsabilité makko c'est comme si ko Ousmane Sonko tekkirondi eyyi Ousmane Sonko tekkirondi to banggue sa ƴeewi promesse aji ko ɓuuri ko heedo ko Ousmane Sonko yanno mamin mbatni somin mbaɗi wonde o heeɓi yiide ni somin gari mon mbattu ɓuftade pétrole wonɗo yaano to waɗa Maroc pétrole soyta wonɗo yaano ɗo quai de pêche goto mo yino ma jamanu ar somin gari e laamu mon mbatto sodde lingu yaay boy nogas hande lingu goto jarata ko temedere donc mbiyata ko hande elle histoire nana waɗa démentir walla nana yedda Sonko ko haalata ko no Bababou yini wonande elle sa ƴeewi hande noɓe gardi ni min ko c'est la première fois dans l'histoire yidemi premier ministre mo ganduɗa meeɗa yaltani ƴeewode des partenaires techniques et financiers en tant que premier ministre Amadou Ba nde wonde premier ministre e lewru foof aɗa yiya ɗanle ɗe o waɗata yaade ƴeewoyde des partenaires ƴeewoyde holno ngal dañorto mais est ce que ɗon gandal nen hen aussi par ce que jomum eyyi ɗon waɗata convoqué que relation mo neɗɗo o jogui à l' international e ko way noon en jii kadi caɗele ɗe ganduɗa kanko le premier ministre o waɗi ɗum surtout hakkude men e leydi France en jii jabtili walla nde premier ministre adi ɗo yaade France wiyoyde Emmanuel Macron haade mum yettade kanko ko nden woodi ko o windi article walla o haali yande laamu France ko ɗon o ƴettindi o fayi Rwanda ɗon hakkude mum e leydi France ɗon kadi ko goɗɗum donc ɗum ɗo foof a andat e ɗum waɗa caɗele ɗe ganduɗa ene battina hande France so tawi tan ko haalde gonga a wawa habde leydi France ɗo ɗo gonɗen sibo hande so tawi a ƴeewi toon to ganduɗa to banggue FMI ɗo ganduɗa hande kala mo guiri mum gojji ko toon huccani beele leydi mum wawa hebde ngaalu sa ƴeewi ko yiyete ko to banggue conseil mabɓe d' administration représentant ji France et États-Unis ɓuuri toon hewde donc so tawi a yi noon hande ya wadde e ɓen hande e au moment mo gonɗen to banggue caɗele faggudu leydi ndi mboɗo sikki wona hunde nde ganduɗa mo ɗum muusa donc je crois no mbiruɗa ni ɗum ɗo foof so tawi en jii c'est vrai président de la république ko kañum tan jofte kono noon ko ɓuuri ko wonde hande yummare kam caɗele ɗe yimɓe mbawi yiide ko par ce
que kalko fatel haali administration e ɗum ɗo ko Ousmane Sonko kanko halfina ɗum donc c'est très normal vraiment président de la République aussi jofoɓe on ɗon fannu garen e toɓɓere men ɗiɗi ɓere besike edituɗen ko mawɗo men Maodo Abou Diop woni ngal ɗon moɓidiral ngal ganduɗa hoorema waɗi toon to Fouta e Kumbalu ha toon to diwan mbo Agnam taw noon saabi ngal ɗon moɓidiral ko Farba Ngom caggal kay vraiment enen gandi ɓesgu makko fof noti mom sehilaɓe yaadiɓe vraiment sa yi mobilisation attina tigui hanki ɓesgu Foutankoɓe fof vraiment mbabima caggal on ɗon Farba Ngom e surtout e fati ko fati alhaali ko ngal hoorema omonno jogdi ɗum e laamu leydi Sénégal. mi jiɗmi ko baba ɓuri wawde haalde hen ni min moɗɗeɓi komi ko moɗɗeɓe tampude ni émission ay tati nayi ceng kono dey kala ko jiɗa aduna ko windande woni kala ma daranaki e nangue wonantama e ɓuuɓe to banggue darogol Farba Ngom wona kanko tan woni darogol yanki kono ɗum ɗo firti ko e caggal makko ko eko salantowama ko mi wiyani o waɗi o lawɗande mi soyata toon firti ko ɓeeɗo yimɓe ko fagganoɓe guila hanki nafodiranoɓe ɗum woni politique wadde min somi faami ɗon jiɗɗa wiide kala mbaɗowo politique vraiment que haadema wadde hay hunde yafaggo yimɓe mais politique solno ko yimɓe tato hanki ɓurno sohlede hanki o on woni mo sohlaka hannde cakkinoɗo hanki o ko on sohla hannde politique sohluno hanki ko neɗɗo fannuyanke miijantoɗo parti kanko miijanto parti o laawol parti école du parti ko socialisme gila e conférence baltique gila e nanngam ɓe ko no mbiyami ni ɓe ko communiste en ɓe ko libéral ɓe ko nanngam o ko on neɗɗo sohlano hanki o wona nder parti he o wona peeñowo kanko jangguinta kanko ɗowata hayso mawɓe jaggama cokama taw kanko andaka c'est à dire kanko miijanto parti o laawol ngo foti rewde on ɓurno sohlede hanki goɗɗo cohlanoɗo hanki o ko neɗɗo homme d'affaire joguiɗo ko fati industrie banggue mbaylandi gollantoɗo leydi ina artirde banggue faggudu ɓe kadi laamu no sohluno ɗumen goho wonkoɓe jogui banggue ngal ɓe jeeɗa laamu ɗiɗi to banggue wonde privé wonkoɓe momtanta laamu gonɗi to banggue population tataɓo o woni mo janggani wonani ɗum foof kono no jogui yimɓe no jogui hitande mum no jogui bottare mum no jogui ko heewi ko e caggal mum so wi dawen so wi jooɗɗen wadde wiyen keɗaɗo manam keɗaɗo eyyi joguiɗo yimɓe caggal comme no Farba Ngom joni mbiyanmi mi wiyani Farba ko miijiyanke banggue darogol mi haalani banggue faggudu kono joguiɗo yimɓe laamu yiɗi ko yimɓe so wi dawen so wi jooɗɗen e ɗon sa tolnima ɗon sa waɗani ɗum a alana parti nafoore hay wotere par ce que neɗɗo politique ko sifaji ɗiɗi jogui gandal ma ko mbiyeten joni ko ka miijiyanke ka feeloyanke ka nanggam o aɗa nafa laamu en tan goto ko heewi a wona ɗum aɗa nafa laamu to banggue yimɓe kono kadi sa woni miijanke ha gayni a woni kadi joomi yimɓe laamu jaggirma gueɗɗiɗɗe Abba Sarr ko gandu on walla en e oɗo sifa kono tuldude mat so umima yimɓe ne gummo so jiɗi yimɓe ne jooɗo donc ɗum ko Farba Ngom ko wadde kala e tolniɗo e yiilade yimɓe wallude yo hiilu yo wallu wallude nde ko lawol ayi Abbas no waɗi juumel nga joni koyeno mairie tan tawa babiraɓe ne jooɗi ene jaam tan ƴakka goon yaata mbiya ƴewɓe yetta ɗiɗo pawu jooɗi ɗo ene jooɓe kalisaji no mbaɗa chargé de mission ngaji ɗum wona lawol kono sa hawtima caggal ma taw ɓen ko kañen kaɓano ɓen ƴattodira ɓen dabbodira mbaɗɗa musibbaji foof ha mairie daña ha maire joƴƴina ɓe janggani ɓe tami mbawa suɓede hol gueɗal mabɓe hen teddugol mabɓe kamɓene ko ajjita ɗon saaha wona chargé de mission lew ko kay ɓe keeɓa hunde taskade ɓe keeɓa hunde kono hay goto hawta koɓe dañata ko par ce que ko kamɓe kaɓa ha ko daña ko daña nde sukaɓe waɓe moon ƴetta jimen ƴetta mbaɗa chargé naggam mbaɗa naggam o ɗum koto banggue dawogol wadde Farba Ngom en jii yeeru mo waɗi o ko yeeru e tolno mo tolni o won mbaynoɗo makko hande ni so tolnimo ɗo tolni ɗo hay womum yiyata hay goto jafɗum e konngol ngol yiyata hay goto eyyi kono ɗum ɗo ko windande e gueɗal ɗimmal ngal haaloɓe wonde Farba wonano e laamu o fotani jagge o fotani wadde hay hunde ɗon kadi yimɓe goppu hakkillaji mumen wonmo wonani e laamu waɗa ko laawol ene jagga ɗum ko ƴeetagol ngal en kadima sentir no ƴeewa saabu leydi ndi hannde kala neldaɗo ko ɓuri 10 millions e compte ma hannde ndima sa yettima haade ma ƴettude koma sentif ƴeewa banque central on to kalis o ummi hol sababu makko ɗum nan toon wadde en mbiyano waɗi walla waɗani kono noon ko wawi wonde foof
hoto laamuji ɗi mbaɗa laamuji jobtiigu mboɗo guutani tan Mohamed Ndim gila mi naata laamu ha wimin ɗo wimin min mbaɗa laamu jobtiigu ɗum sa ƴeewi hay muɓindal ngal sa nani konngui ɗi eɓe kolliti wonde kamɓe ɓe calaki o waɗe contrôlé calaki o nawe lawol o ɗumine kono ɓe cali ko ganduɗa hoore ma kañum woni hoorejo jagorɗo nde ardi ha toon e Agname dari wi ke wonde ko ngol ɗo woni wattanma wonde député ko ngol ɗo hankkadi certa e wadde kala ko fate campagne e gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon est ce que wona aussi hunde ganduɗa hoore ma ina ɗeso musde ɓesgu makko ha ɓe mbawi yaltirde ngal ɗo jaltal mi yiran noon no wawi wadde geɗɗi ɗi hen gueɗal gotal kalɗo ɗum o ko inspecteur impôt man kadi ko jangguɗo ko nannoɗo yurnigolloɗo Sénégal fof ñaguinoɗo jeeyde laamu Macky Sall hokke ko fate passation de marché ɗum tan yinno ko lijiɗo ko heewi e leydi ndi ene yurni ene jogui yurnantoɓe ɗum beele fawi ko kanko o tinino oɗo waɗi nde ɗo o ñaare ɓe ngala e muɗum doole joni o yananama o jeggi koɗo tiiɗi no wawi wonde walla ko rewintoɓe ɓe kalnimo hade ko lande mabɓe wonde oɗo de min jeggi ɗum ɗo min jegguinir ɗum no wawi wonde mais par ce que di ko politique waɗe politique kawata luudat ko sohla sujja sohlita sandulina noon yewdoto Diallo wi mbaɗa wawi widema somi tawima dimat ma waɗe naggam o an Abbas hankkandi c'est fini somi sertema hono mbiruɗa konngol sohla sujja sohlita sandulina so natti jogaɗen haaju tan sandilina non somi cohle ma tan koye ɓoosa koyde seydi sa seydi ndiyim suka moƴƴo jontaɗo somi colli candulina ɗum fof no wawi wonde hen ɗum ko basodal lamba alaji hawo wiya komi liɓeteɗo ko somi sertema mi fiya gattu somi fima woɓe ma yan sa fi yani wiyama anduno wadde konngol ngol fottoyi toon kono ko wawi wonde foof ñaaguiɗen ko kamɓe jingoɓe ɓe won ƴettoje won haaluji réseaux sociaux ɗiɗi moƴƴani kamɓe ɓe ganduɗa ɓe gondani e faaba ɓe duñi yimɓe mabɓe ne ƴetto ne mbaɗa gueɗe cewɗe ɗum yooɗani e leydi wonɗo tolnoto jogoto ko hoom muɗum jogoto ko sutoro muɗum Djibo Ka Yallah yirmomo yaafoma ha ɗumal janno Khalil Touré meeɗi ummade RTS neno ɗemo interviewé nde Abdou Diouf wi mo yalti leydi ndi Khalil yetti ƴeewi ɗum wi ka kay ka suka nanga oye o wi hadema namnademi noon hunde foof ko namɗama mi jaabo hayde gueɗal gotal mi jaabotako sa annami mi jaabotako o wi holngal o wi sirlu leydi ndi mi saktata ɗum o wi caggal Jean Collin min tan Allah hokki Djibo Ka wonde ministre d'état ministre de l'intérieur e on sa caggal Jean Collin o wi ko ndenmi leydi sirluji ko habde me Abdou Diouf habde me Tanor mi soke mi fiye addanta kam hoynude leydam janggo kono saabo so leydi ndi hoyimi hoye e nder hen ɗum ko haqqilantagal wadde enen ndenen wonɓe laamuɓe wona e laamuɓe fof aybodirde e koye men yaltinde ayibaji leydi men e won gueɗe ɗi ganduɗa janggo enen kersir ɗum ko wona ɗum ko no mbiɗen joni ni hoto ɗum won laamu jobtigu vraiment eɗen ñaago nguɗo laamu e laamu jogo wadde fof won laamu jobtigu jiyen wi nande Abdoulaye Wade waɗi nde mi hokka yo Lobbat Fall Yallah yurmo ɗum meeɗi wiide Abdoulaye Wade taccita nguyi faaɗi cubalel nata cubalel Lobbat wi tan ko nata hakkude majji ɓe ngari ɗo nguyi ɗo Lobbat noddi bandiraɓe men fof gaddi bague mbi o taccita Abdoulaye Wade yaltini Lobbat yaltini pistolet Abdoulaye Wade tan kaynde piinde ɗe mbadda hunde fof mais nde o laami nde Lobbat Sylla safri ɗum caggal leydi no foti Abdoulaye Wade tawi ɗo winoɓe ɗum ƴettinoɓe ɗum Djibo Ka ko sohno ɗum laabino no foti mais leydi laamotaki jobtiku ɗo ko konngol jinmi wiide e gueɗal keddigal ngal kamɓene koɓe jiɗi neɗɗo ko pop hade ko laawol wi ina nodde joomum yoɓe kaɗɗo poti haade o nawa caggal so waɗama ko fotani waɗede ɓe mbawa jabtade joomum ko noon tigui saabi so waɗama ko fotani waɗede ɓe mbawa jabtade en jii maître Aissata Tall Sall yaltino hullidde wonde dossier presque pratiquement ko politique par ce que ko ponno ko fawede e juuɗe mabɓe ha mbawa ɗuminde mbawa vraiment darnade farba ɓe keɓani ɗum ɗon kono en jii ministre mo ganduɗa hoorema woni ministre de la justice woni Ousmane Diagne kañum yalti holliti wonde ko dossier o hay hunde ko ganduɗa hoorema kene jilli politique ala hen ko sentif waɗi rapport muɗum addi hokki procureur ala sañ manam ruttat caggal alay saago o nodde ala fof ko wawi waɗede ha yaafoma ɗum saabi vraiment aɗa andi doyen ñaamo e bool timata e bool aɗa ñaama ulla hen leydi donc ɗum kam alay saago waɗat défendre ko yiyete ko on procédure par ce que somi siftiri seeɗa wonɗo premier ministre woni Ousmane Sonko yaltuno toon jinnomi arde bisimilla andi Ousmane Diagne
yimɓe fof mbinomo est ce que taare nde ɓe mbaɗno ɗo gadunol premier maɓɓe conférence de presse kanko Ousmane Diagne le secrétaire toon to présidence de la République Amin Lo et kanko mo ganduɗa que le ministre des finances et du on a ministre des finances et du budget ministre de l'intérieur non que le kanko Ousmane Sonko et kanko Ousmane Diagne et le secrétaire toon to présidence Al Amin Lo nde o haalno haala ka ganduɗa yimɓe fof mbi oɗo de kam min mbaɗe makko jikke no feewi kono noon finalement min ji o oñi ko hawo yani heddi Ousmane Sonko haali nde o dari e campagne yiide min ko min woni chef mabɓe ko min nomi yoɓe mbaɗ ɗum ɗo ko fotɓe wadde forcé mbaɗat ɗum et pourtant ko premier ministre kono yimɓe fof ene gande ministre o mo ganduɗa que ministre de l'intérieur ministre de la justice a famide ministre des affaires étrangères ɓe ne mbaɗi rattaché direct toon to présidence de la république keɓe keerini président voilà bon wona toon paaden jiɗen yiide tan ko ɗum ɗo min ha janggo min nanggumi tan ko ɗum gueɗe politique ko instrumentalisation tan woni ɗo heddi noon que maɓɓe ngar ko ɗum rapport c'est vrai ko rapport cour des comptes CENTIF ko kañum jogui kala ko fatuno e crime financière mais CENTIF hol gonɗo CENTIF ƴeewen hol gardiɗo CENTIF ko sehil holon donc kono foof tan lawol so tawi sohlima sa woni e leydi heddi noon Farba hanki hokki hen windande ɗum fof kadi goto min fof ne foti ɗum joguitade yiide wonde min komi républicain Macky Sall janguinimi ko wonde républicain so tawi lawol sohlima beele notoyɗa lawol min ko ɗum tan nde tawno a haalinani e o mo ganduɗa que kay woni président groupe parlementaire mbo Pastef kanko Ayib Daffé haala ko haali ko eɗen mbawi wiide bon ɓe keɓani rapport aji so tawi a rewri neɗɗo wonde ko ɗum ɗo waɗi alay so tawi on mbaɗi formé ko wiyete ko commission ad hoc oɗon poti andude onon ɓe ganduɗa ko wonɓe commission ɓe kay so tawi oɗon mbaɗa enquête nen ɗo ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo yiide mbawen sikkude waɗoɓe influencé yimɓeɓe Ousmane Sonko ndeɓe itat ɗo ko wiyete ko immunité parlementaire mum ɓe keeɓi rapport aji foof so wona audition makko kanko Ousmane Sonko ɓe jaɓani notoyade kono kamɓe kala ha e on mo ganduɗa ko médecin ƴewnoɗo Adji Sarr o ɗin rapport aji fof ɓe tottama donc wadde yimɓe ɓe mbasa wadde influencé yimɓeɓe eɓe nanwana ɗumen e erreur aji ɗum ɗo min mbimi ko ɗum purement politique ko ɗum purement politique min kam ko ɗum nanngumi ha ƴeewen noon holko janggo tottata men par rapport e CENTIF ko haali ko d' après nde Farba noɓe mbini so mbaɗi convoqué Farba ha jiyen noon janggo e jambi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe ndewri Farba ko tahanma wiide boom ko ɗum politique par ce que premier ministre ndo yalti nde woni jaltal makko ngal ɗon o holliti wonde kanko ko kanko woni gardiɗo jagorɗe ɗe foof a faami te jagorɗe foof numira ko politiquement donc kala hen mbo noddi yo arsen waɗa ko foti ko ɗumin waɗat ɗum te kala hen mbo jorɓi o wi yo ya yettoye on ɗon ma yette on ɗon donc ɗum ɗon hulɓini tan mbaɗannomi réticent seeɗa mi wona purement politique commission ad hoc o waɗe formé on saaha ɓe itta rapport aji ɓe mbiya ko ɗum ɗo rewra Farba ngo voilà hay so tawi ko ɗum confidentialité to banggue pourtant ɓe mbi ko rapport o ari ha e secrétaire omo ganduɗa ko kay woni to l' assemblée nationale ma taw koye meftan tan mbatten sababude vraiment hojomaji nendog woni vraiment e moɓodiral ngal ɗon wonɓe ganduɗa hoorema kadi ko jaggue mawde e nder parti mabɓe APR o kañumen elle jeyaki hen ko wayno Abdoulaye Daouda Diallo en ko wayno Abdou Mbow en ko wayno Thérèse Faye en ɓen ɗon foof no manqui wasde yiyede toon te haɗani noon kam vraiment aduna o notimo waɗi ɗum aussi holno jirta ɗum walla hol winnami jogui aɗa andi mi mbaɗa haalde musidɗo goto mo haala min kala Farba kaltan wonde o waɗani hay hunde o waɗani to e ga mbimi hay sowona dawgol neɗɗo no toñma walla kaɓon kuldamo joguita makko e woɓe caggal makko e doole makko ɗe mais so nani o jaggama o tongama tan aɗa locol piya par ce que weɓtante an kandi kono an gota susa gueɓade mo wadde wonɓe Farba waddanno e laamu ɓe haɓanno wonɓe Farba welduno ɗum ko politique o en haɓay o hannde haɓay o janngo ina wawi wonɓe o waddanno eɓe ndendi ko Macky Sall tan woni hakkude maɓɓe kono ɓe beldani ɓe jiiɗa jikkuji ne wawi wonde taw won hen mo waɗi ko muusi ɗum walla sino wonano koye kamɓe ndendi lanɗo walla président Macky Sall ma nawmo e lawol wasa kadi wooda goɗɗo mi heeɗima
docteur ñasomi jumani ne haala ko koddiɗo faaba won morsoyel wonno hakkude mabɓe wino heɓtere doole walla nangamo joni kula neɗɗo o kuldama doole makko e jawdi makko e laamu ngu e mawɗo leydi o so mawɗo leydi yeehi o natti laamade o natti jogade doole a suusamo seeɗa ko wona ɗum ko so tawi o nawama laawol heewi ko neɗɗo nawa laawol taw neɗɗo gona e ɗum laawol pelentuji goɗɗi tawoya ɗum toon e tawoyɗimo toon ɗi jomumen ina ganduno wonko toñi ɗumen kono cuusan ɗum wadde walla mbawan ɗum wadde e ɗum ina wona e nder ɗum ɗon wadde faaba e nder APR wonɓe boɓɓodirtuno won wiyatnoɓe kañen gembimo wonɓe ganduɗa kañen giɗi waɗandemo hunde foof yeehi ha ɓe certi ɓe yiyande kanko tooñi walla kañen tooñi mais ɓe nattirandude laawol wadde o jingande piyannoɗo ma e jingande piyanɗo bande wiide nde jingande ɗum wona hunde wemde e ɗum wona hunde wemde ɗum waɗi wonɓe jeyaka hen wonɓe nanaka toon bon mboɗo wawi feldeɓe wiide so dutal no ɓuucima gandi bande diwnu so gayni koye ma fayi beele wona faaɓe woni laawol yidde nguɗo laamu hebde kamɓe foof machallah ko ɗon tigui jinnomi nanirde musidɗo men tedo woni Mouhamed Ndim et ɗon en jii comme par exemple c'est vrai hande ko opposition vraiment que kañumen woni ko waɗa menacé a faami e nder opposition mbaɗaɗo menacé Amadou Ba en jii no wadno e Farba en jiyan ɗum tonete ɗum ni aussi Amadou Ba on ɗon mo ganduɗa hoorema est ce que a sikkani jangge e jaam Farba ko ƴaɓirguel tan so tawi hunde ɗaati tan sen gummima ɗon ko heddiɓe fof ɓe piyat ɗumen eyyi ɗum ɗon ni waɗi ha yimɓe mbi on jii laaɓi Amadou Ba e Ousmane Sonko kañumen kumpodirani déjà hanki yimɓe puɗɗima ɗum haalde wasde yiide toon ne haale wasde yiide toon Amadou Ba walla ni délégation mum min mi yii toon waaɓe no ɓe ganduɗa en jii kadi Farba ko no mawɗo Abou yini ko jaalal kergal wonno e lande APR kañum wonno secrétaire chargé de l'organisation et de mobilisation en jii ni hakkude makko Ablaye Seydou Sow wonno wano seeɗa kono en jii toon Ablaye Seydou Sow en jii toon ko wayno Pape Malick Ndour en jii toon woɗɓe en jii toon hayni ɓe ganduɗa hande ko yaltuɓe APR mbaɗoy ɗum ɗoji mumen banggue ko wayno Abdou Karim Sall en e woɗɓe Amadou Mame Diop en ɓen kala gaari donc no mbiruɗen ni hande oɗo saaha kam mo gonɗen kamɓe to banggue opposition so tawi ɓe ndentani ɓe mbaɗi bloc par ce que hande malheureusement ko ɗum woni ko mbiyami elle ɓeɗo nguɗo laamu ɓe paamani ko ɗo wona ɗo au lieu kamɓe ɓe mbaɗa misé eko yettuno e saqqaji population o kamɓe elle ɓe ɓuuri tan wadde misé koye gueɗe justice e ko way noon par ce que hande sa ƴeewi kala biyeteɗo oɗo ko champion de l' économie Samuel Sarel Hadim Ba Locafrique toon ni mbaɗanɗe men gartoy toon on dewraɗo to banggue taxe douanière plus de 700 millions kañum e Coris Banque on patron Coris Banque hande woppama nana yaaha lawol mum Hadim Ba nana e prison o mo ganduɗa ko Lat Diop mo ganduɗa ko étranger tuumi ɗum woppama yeehi kañum nana jaga bon haalama ko le 29 woni daroto eko wayno donc ɗum ɗo fof ko ɗum caɗele gonɗa les Habib Thimbo donc ɗum ɗo fof ko des probléme ɓe ganduɗa hande kamɓe fof so tawi ɓe ndentani no Macky Sall yino ni hutaɓe horo kutodir so tawi tan ɓe ndentani ɓe goni gotum so tawi ɓe umima e Farba Ngom sa renayi koye woɗɓe koye maɓɓe ɗatirande heddiɓe jafoɗa par ce que kono bel Habib Thimbo ena jeehan ha 100% banggue politique ala ko ɗum affaire familial adi ko affaire Demboubel Sy ko affaire donu affaire naggam kono aɗa andi waɓe noon joni comme par exemple hande c'est des investisseurs gandanɗo hoore maɗi vraiment wonko nafata leydi ndi hande sa yi caɗele ɗeɗo président de la république en daro ha huccite yimɓe ne wiye wonde vraiment leydi ndi hay hunde ala ɗo aɗa andi kay ɓen ɗon so goppanoɓe en wawno taw eno ma wood komo nafi ko seko joom famille en ɓe donuji mumen kadi aussi walla jawdi mumen ɓe nawaɓe walla ɓen kadi jaaka e laamu hen guurno ɗum kadi so jiiɓima laamu kadi jogui hakke haalde kono noon kono noon tigui Allah jarama a jarama ma taw en garat tan e toɓɓere men tatiɓiri woni investir mo ganduɗa hoorema woni Donald Trump en jii o ƴetti vraiment pellitte kewɗe ɗi ganduɗa hoorema vraiment won hen kam ko ganduɗa hoorema moƴƴinani en tout cas enen Afrique naaɓe en ɓurinani meɗen mais également aussi en jii wasde nde yiide toon investir o en jii toon dendagal autorité ji aduna fof haydi Afrique naaɓe ɗum aussi holno ndemirɗa eyyi par rapport e no mbiruɗani investiture Donald Trump ñande talata nde mbosi talata wonno eyyi ɗo ɗum kam fota en bettude par ce que sa ƴeewi Donald Trump nde ari nde premier mum nde ari e laamu meeɗa wadde jillu mum e Afrique
mboɗo sikki de so tawi mi juumani meeɗa wadde mboɗo wawi yiide o wona kanko neɗɗo battorɗo africain ji won sommet ni wanno to banggue Nations Unies en jii haala kaw haalno e leyɗele Afrique surtout ardiɓe nde mbawata gonɗinde koye mabɓe ɓe ganda développement moɓe nawta paali ɗiɓe tufata eɓe jeeloɗi yoɓe gandu ko fatuno e ɓemtare leyɗele mabɓe ko kamɓe poti ɗum gollade ɗum ko ɗum haala gonɗo ko heddi noon no mbiruɗa ni Donald Trump yimɓe fof ene gandi kañum ko adi ko foof kañum noɓe mbiyata ni hadde foof ko ɗo jeeyami ɗo kañum ko neɗɗo mo ganduɗa ko nationaliste ko neɗɗo mo ganduɗa kañum sikki ko wodani aduna o ko wona dowlaji dentuɗi Amérique en jii ni hay nde o ari nde no yirni hande États-Unis jibina no nde tawno o haali darde nde ganduɗa Joe Biden darinomo ɗum ha cika ni mataw mbiyata kanko nde o ari o waɗi koko yiyete ko l'ajustement structurel e laamu Abdou Diouf nde ari 70-80 somi juumani crise économique leydi ndi caɗele hankkadi to banggue grève aji ko way noon ɓe mbaɗi ko yiyete ko plan de l' ajustement structurel cikkani elle ko nden waɗi ɗum par ce que ndi décret ji o waɗi ɗi ko adi fof ko haɓade koɓe mbiyata ko déportation en masse to banggue migrant ji ɗi ƴewde hakkude kerol mabɓe e toon to Mexique nawde toon armée o wawde ɓen ɓe ganduɗa hande ko immigré en wawde kalde derinoɓe kerol ngol gam yiide ɗi ganduɗa en taxe douaniére e ko way noon ɗum ni waɗi taƴam ɓeram mbiyen gargol Trump taƴam ɓeram hakkude mabɓe e Canada lamɗo leydi ndi to banggue taxe douaniére en jii kañum ne yi wonde waɗi démissionné kono noon nane jogui leydi ndi ha ɓe mbawa dañde ɓen ɓe ganduɗa ko banggue parti ji ɗiɗi ɗi beele mbaɗa formé ko yiyete ko mbaɗa élection mbawa yaade ha e jaddugol makko e organisation mondial de la santé eɗen gandi kam dowlaji dentuɗe mbayde de 40 à 50% kamɓe mbaɗatno contribuer financièrement en jii to banggue ko mbiyata ko Trump dal en mbaɗande ɗum ko ɗum yewtere wonde wonoyte en jii hay to banggue accord hakkude mabɓe Paris to banggue koɓe mbiyata ko changement climatique ko way noon o weyni ko décret o ɗum ɗo ma waɗen économise fodde 1000 milliards hakkude men e France o taƴi ɗum ko ha laaɓi mais eɗen gandi won haare wonno hakkude makko e on mo ganduɗa ko Emmanuel Macron to banggue taxe uji musɗi France fawanno ɗum e États-Unis donc ɗum ɗon ko ɗum joftigo heddi ko en jii accord aji goɗɗi to banggue wokisme ko wiyete ko transgenre hakkude debbati gorkati andi kanko ko ɓoy ɗum haɓade o États-Unis d'Amérique ko debbo tan e gorko woodi ko neɗɗo mo ganduɗa en jii bonnere noon mawde nde ganduɗa démocrate e laamu omo ganduɗa ko Barack Obama ha totti Joe Biden eɓe dokkuno no feewi wellitare ɓen ɓe ganduɗa ko debbati ɓen ɓe ganduɗa ko yeteɓe transgenre debbati gorkadi gorko e gorko debbo e debbo e ko way noon donc ko ɗum gueɗe ɗe ala kanko ɓoy ɗum salade ɗum ko guila e mandat makko oya heddi noon to banggue migrant ji ɗi no mbiruɗa tawno ko ɗum woƴƴande tawno sukaɓe men hewɓe natori toon to Nicaragua to en jii kam ko ɓuuri ko hulɓinade kam ko fayre woni ko adi ko foof eɗen gandi won ɓiɗɗo étrangère goto wujjuno toon nawta arti kadi wari ɓiɗɗo debbo goto mboɗo sikku ko Venezuela naji o waɗi hankkadi to banggue déportation kala mo ganduɗa hayso tawi a wujju SIPS ka nawteteɗo woni aɗa jogui nationalité a ala nationalité a ala kayitaji ko wawi wonde fof kam ka nawteteɗo ɗum noon ko yiiɗe tan ɓesguji men ɗi ne ndentoro tawno jaaɗen tan enen ko yiilade so Allah surtout ko wayno enen kam en kewano tawede gueɗe mbaɗ noon walla to banggue violence ko way noon kono ko ɓuuri ko tan ko rentade ɓe sikki ma en gartu e lawol gongol par ce que ene waɗi heewi ko ganduɗa ma ene henno ko ganduɗa ma ɓen ɗon ganduɗa ma sa dañi ɓiɗɗo toon nationalité ɗum ɗon omo haɓorno ɗum ɗon mais ene wayno ɗum yewtede kono min jimi tan namdal daɓɓal tan woni comme par exemple darde Afrique naaɓe hannde en jii vraiment ŋakkere wasdeɓe tawede nden ɗon jonde te ko aduna kala hohoɓe aduna presque pratiquement foof tawama toon mais Afrique naaɓe a yiyan toon hay goto ɗum est ce que yontani Afrique naaɓe ƴetta kadi juuɗe men par ce que kala kene ɗaɓɓe nene Afrique est ce que yontani Afrique daro vraiment hollita hoore mum walla tinno hoore muɗum mi waɗata hen mboɗo andi saaha o dan saaha ko jettiɗo mi waɗata hen no feewi goho ko namdal beele Afrique yitaki hoore mum e nder Amérique ha tengte laamu manda makko gaɗano
ɗon foti ɓetede hol jokkundal gonnogal hakkude makko e mawɓe leyɗe Afrique e mandat makko gadano so tawi ngal jokkundal ina moƴƴino ina feewi e banggueji fof so tawi laawol ɗimmol ina foti feeñde hen walla ala ko Afrique yiiti ko wayno Chine en yiiti leyɗele goɗɗe ɗe ngannduɗaa ko ballal joni joni tottama joni joni taw ɗum ɓoyne ɗum wosino wawi wonde walla ko kanko Amérique andi gaangal maɓɓe Afrique gonangal maɓɓe hannde natti wadde nafoore no wi ni wona leyɗele tan joguiɗe paali no jeeya tan enen jelo ɗum woni ligguey men ko fodde darade keble e ko nandi hen wasde rendude en jeenɗe ne wawi sabade ɗum ɗo mbasana woɗɗude hen ha lawol ngol inchallah ma en gartu hen c'est à dire ɗo ɗo toɓɓere noon wona tan ko toɓɓere yawde to ganduɗa hoorema vraiment par ce que hojomaji gaasi ha laaɓi ceerno woni ujunaji ɗiɗi enseignant laamu ngu ɗo wayata ɗo au moment où nen waya hay hunde ala winima waɗa recruté kin toon ujunaji ɗiɗi enseignant beele ɗum aussi holno ko ɗum feere moƴƴere walla ko jogori ko wonko jogori addade par ce que kadi yooɓe ndento ɗum wona recrutement mo ganduɗa ma ko partiel manam ɓeeɗo gondima tan mi ƴetta ɗumen wondani e ɓeeɗo mi ƴetta ɗumen te ko ujunaji ɗiɗi enseignant te kadi ɗum ɗon vraiment ɓe beddima on ɗon plateforme Abbas an woɗɗoyini ɓen hoɓɓen hono joɓete adi laamu ala hay batte ngam woñi ko ɓen beele ko enen piidi yoɓata ɗumen walla hol joɓowo ɗumen kam gadde jagorɗo wino conseil économique social environnemental e au conseil de collectivité territorial so tawi fusama ko dayte to ko jangguinoɓe no totte so tawi ɗum fusama ɓen hay ko dayta ko liggino ko joɓaka wiyama leydi ala hay batte mo ala hay batte homo ƴetta saka yooɓa miiɗa wonde nden toɓɓere ɗum ma gatto machallah ma en gartalal ko Mouhamed Ndim 2000 enseignants certes leydi ndi ene waɗi déficit enseignement par ce que heewi nokkuji ganduɗa ma jangguinoɓe ngala ɗo nete ɗum aussi mi kam mbimi ken moƴƴi ene moƴƴi heddino hol stratégie mbaɗata wawde par ce que a haali joni to banggue déficit o aɗa yiya hande sa ƴeewi surtout to banggue élémentaire o a yiyat enseignant mo ganduɗa ko kañum rendinta CM1 CM2 walla jogo CI e CP ha niwalla vraiment to banggue déficit o kam ne woodi ɓeydude nde ene moƴƴi kono heddi noon ko no mawɗo o yini eɗen gandi kam crise grève aji ɗi jeeyeten e kala e saaha holno ɓe mbaɗata mbawa dañde ngaalu wawde tottude jomumen kono kam recrutement o kam so Allah ene moƴƴinde tawno hande leydi ndi ene manque enseignant oto ɓeydu jomumen nat taw joɓetake ɗum kadi ma yiide hade ko kamɓe wiya ko ala ko joga wadde somi faami poɗɗen wi tan enen fof ko yo Allah faaba Sénégal amin ya rabbil alamin bandiraɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno émission men pamen pamminen ko ɗum ɗo kadi dañƴoɗen tongande bandiraɓe ha aset paaɗo so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullah